weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to fasudeɓe to kuñakkari to korkoƴel to madina alheri to gawinane to guetama ko on takkusan juula ha to duulal ceerno abou ahmada basir to beyruta awoyni e ko taari ɗum kala ene jeeya ene jeeya e kabaruji men to leydi Mauritanie session ordinaire année parlementaire 2025-2026 ko alarba goo lewru octobre fuɗɗoto jodde muɗum to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Cheikh Al Ghazouani joddima hanki e ministére uji kaya ittunoɓe golle mumen tawi koye jonde joɗorde sakkitide jonde jagorde sakkitide joɗade ɗe ɗina ministre uji ittunoɓe golle mumen o joddima e mumen anno jansa altine hanki to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal o waɗi discours makko pattam lemiji toon to siège nder assemblée générale Nations Unies o haali toon noon haaluji mawɗi no feewi kono teskama o falji seeɗa caggal kay ko adi komo yiita discours makko to leydi Mali général Assimi Goïta hoorejo gendi Mali e nder kay mawnirgol manditare leydi ndi wattore duuɓi 65 o waɗi décoré fonctionnaire uji jeegoma tawi kadi ko golle mantinɓe golle men e nder leydi hen ked leydi Kenya toon ko debbo goto leydi Kenya ko debbo goto desaɗo yumana sukaɓe tato goppunoɗe joom galle mum e sukaɓe mum yaadi e gorko goto e nder to hôtel kañuma wasi fittade mum e nder chambre de l'hôtel kedde Afrique man jabbo Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri man jaa ha to leydi Iran to dow laaji tedduɗe Amérique ha toon to Gaza e nder leydi Palestine bisimilla moni kirki hotodirte joni prem paccirem salade aadi ɓuuri firtude aadi ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittoyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceernama Tijane Diallo Allah luuɓimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceernama Tijane Diallo no yawren ɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli musoji ɓalli ƴakkoji kala ceernama Tijane Diallo no yawren ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji no yawren ɓe worɓe fiɗaɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago e jippiɓe leecce kala ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji haysino prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré so tawi on jokkodiri joni docteur eɓe ma nawdema an kam holo safara ƴettuɗa ceernama Tijane Diallo e nder wittoji makko mo yiite leɗɗe ko fate estomac no estomac ma fotirno kala e nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kajeɗa ceernama Tijane Diallo hewɓe noddi mbaɗi vakkaluji kolliri tigui guila jokkodiri e makko gandiri e makko ɓe hen wonnoɓe paralysé mbatti yaade ha no hannirta ni jippinoɓe leecce oɗo saaha joni ngabbiti kono noon kadi ɓen wondunoɓe prostate e rafiji kewɗi certi ha laaɓi ceernama Tijane Diallo hewɓe kolliri sukaɓe mumen yananoɓe borogal guila jokkodiri e makko certi en ha laaɓi gorko mo melga wuuride jinneji kala jiɗɗo hebdemo ko ɓurɗo labde numéro makko ko numéro leydi France ko WhatsApp ko numéro appel mbatta ko 00 336 04 66 27 ceernama Tijane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 ceernama Tijane Diallo base makko ne tawe to Ross ha to Dagana Mauritanie kala en tawi ɗon ɓinede makko ne wiye ceerno Hamad Dia gorko mo leeraɓe numéro mo mbatta ko 77 537 79 28
ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott ene tawe ɗon miñi ko mi ɓiyi ko ene wiye ceerno Abdoulaye numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo huune ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo sanne sanne joom gandal tawɗo gandal kadi e galle bamum ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko an jambitowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaadoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde endam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémoride gonɗo nden e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridi nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hedde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te point com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Barñe e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe teddude gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiide e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogas e tati siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha bawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miƴƴi men sehil men Saydou Abou Bah kabruji men ɗemgal pulaar ko adi kabruji men noon hono fedde tawi ko fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Kalidou Abdoulaye Sy e gardugol sokna Aminata Guissé taw ko fedde tawtede toon to wendu bosoyaɓe ɗe ciftina dendagal julɓe kala wonde kay conférence moɓe ɗamine yuɓɓinde toon tawi kadi tabmoto on conférence ko musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr yaadi mum on conférence noon ko ñande nogas e jeegom e ñande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre ndu gonɗen ndu toon to weedu bosoyaɓe délégation Mauritanie noon ummoto tigui e nder Mauritanie ko ñande nogas e joyyi lewru septembre ndu gonɗen ndu ha joni kamɓe fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr noon ene bismo dendagal bandiraɓe kala ɓe Mauritanie ɓe Sénégal Mali Gambie ɓe Guinée e dendagal diaspora kala ene bisma hen en namda hen kadi ballal mumen hano hannirta ni ko noon kadi toon to ummama ñande nogas e jeeɗiɗi so kay to weedu bosoyaɓe so ummima toon ɓuurol kaƴinaɓe kañumenne ko ñande capan tati kolliri kañumenne ene jiiɗi Sar Abdoulaye Sarr e yaadi mum mbaɗan ɗumen toon yewtere ne wawi fodde kala
ha joni non dendagal bandiraɓe to mbawɗon wonde no gonirɗon kala oɗon mbiya tan onon jeeyi programme o habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o windi ɓatake tawi ko ɓatake de félicitation ko altine hanki o faade sehil makko hono général Azimi Goïta kañum woni hoorejo leydi Mali noon mawninde kay ko fate manditare gendi mumen tawi kadi ko manditare wattore duuɓi 65 ko leydi Mali heeɓi jeytari mum o holli kadi e nder ɓatake wonde kay Mahamed wonde kay yo hoorejo leydi ndi andu e laamu ngu kala yo andu ha e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene jokki kay ne hesditina kadi jokkodiral mum moƴƴal koddigal moƴƴal e cihlagal hakkude muɗum e leydi Mali ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen session parlementaire ordinaire garwaniɗo kay tawi ko hitande 2025 2026 fuddoto kay ko ñande alarba premier lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi woni lewru dartondu on première session ordinaire noon de l' année parlementaire 2025 2026 udditta mbiɗen ko ñande alarba go lewru octobre 2025 sanga 17 heures ko communiqué noon no gardiɗo suudu sarɗeji ɗum mo ɓaggini hoorejo suudu ndu noon erima dendagal député ji woni sarɗeji ɗi kala kamɓe kala neɓɓe mbawata kay tawtorede oɗon golɗon udditgal oɗon session parlementaire ha joni ko gendi Mauritanie kedduɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o bismima o joddima altine hanki kikiɗe e jagorɗe kay ittunoɗe e golle mumen e nder conseil des ministres cakkiriɗo joɗade o e nder jagorɗe libanoɓe ɓe noon sakama jagogal kalfinagal ko fate justice on oɗo saaha joni o nomama ministre conseiller à la présidence de la république jagorɗe ittaɗe ɗe noon ene tawe kay ene ɗen jagorɗe ittaɓe noon e golle mumen tawe hen bite ene tawe hen jagogal kalfinagal ko fate ndema wondude e jagogal kalfinagal ko fate élevage negol jawdi e jagogal kalfinagal ko fati kay e cellal ade woni ministre de la santé wondude e jagorgay kalfinade ko fate gueɗe diine e wondude e ministre conseiller à la présidence de la république ko ɓeɗo ɗeɗo jagorɗe woni jannoɗe kay e nder kon jande jagorɗe joɗinode e sakkitino ñande alkamisa ɓennuɗo o joddima e mabɓe noon ɓe jewtidi ko heewi noon kono en keɓani kay haydara kay humpitade koɓe kaldi kay hakkude mabɓe ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen jeen ha toon to Chami ko wuuro tawatengo e dow lawol ummade Nouakchott fade Nouadhibou wuuro manggo noon tawatengo e on ngolon diwan ɓe mawnini yimɓe wuuro ngo noon altine hanki o ɓe mbaɗi seppo mabɓe mo walantego Allah tawi ko seppo jaam yamigo gona seppo noon ko hollirde kay mette mabɓe kay e kewgol coupiraji courant kala saaha e délestage uji e nder wuuro he ɓe kolliri on ɗin coupiraji courant noon e oɗo saaha joni ne kerƴini gurdam mabɓe no fewi kadi ne tardini golle yoga e gollortoɓe kay tawi ko gollortoɓe e courant ɓe kolliri kadi ha tengti e commerçant ji wonde kay yoga e produit ji codateɗi tawi watte ko nder frigoji cohli ɓuuɓol kay e oɗo saaha joni produit ji mabɓe kewɗe e marchandise uji kewɗi kay tilfima hen tawi ala ko saabi ɗum so wona coupiraji ɗiɗo coupiraji courant ha joni ko sen ummima to leydi Mauritanie koto gendi Sénégal paaɗen sukaɓe noon tawi ko jeeyaɓe falde nokku biteɗo gunduma mbaɗino match football woni tigui match fugu koyguel tawi kadi ko hakkude kippu mo wuuro mankuli kunda e kippu ɓe ɓeɗo wiyeteɓe kippu wuuro wiyetego badoro bara noon match o noon gasi kay kono sofiri no fewi saabu kay supporter uji kay hewɓe tellima e guese caggal match o tellima e guese tawi ko guese maaro woni parcelle aji maaro kay gonnoɗe dow lawol mabɓe ɓe mbawi bonnude ɗen parcelle aji bonande ɓurtude no fewi parcelle aji noon tawi ko ɓuuri hewde ɗin parcelle aji ko rewɓe ndemnoɗi ɗon parcelle aji ene goni hen kay lebbi kewɗi no fewi tawi kadi parcelle aji ɗi oɗo saaha joni koko gufti kay hen kay majji maaro koko fuɗɗi ɓendude ko ɗin tigui ɓe bonni parcelle aji ɗi ɓe coppi ɓe cammi ɗum ha bonande musde no fewi cikkata ni mataw ko guirji ɓe mbaali e nder ɗiɗon parcelle aji rewɓe noon kolliri hen mette mumen no fewi kay e bonnugol ɗeɗo guese tawi ala ko bonnude ɗumen so wona ɓen sagataɓe tawi ko supporter uji ɓe beltaki e match o ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen nden ha toon to Dakar to point E noon ko tana musɗo waɗi toon ko sagata gorko goto mo duuɓi no gasi jeeɗiɗi o wiyatno inde makko fuɗɗiri ko omo yette Diatta kañum tigui gonnoɗo e dow 9e étage ko kañuma teɓɓiti o yani e leydi o yadani e wonki étage o noon ko gonɗo e mahede woni chantier tana o waɗi ko altine
altine hanki o ɗum waɗi nden sapeur pompier woni ko nin koɓe faabo no tima hende ɓe jetti kay ɓe tawi ɗon ko tew makko waɗi tigui ko goskiki ɓe tawi ɗon saabu kay ɓe tawi ko wondani e wonki commissaire de police mo point e noon kañum e dadi mum ɓe mbawi tigui arde ha to tana o waɗi ɓe mbaɗi constat mabɓe ƴewɗo saaha joni chantier responsable o chantier o nanggama kadi enquête on nanggama e mbadi enquête ene jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen dadiɓe halfinaɓe ko fati en ndenka e kisala maaje kadɗe leydi Sénégal e ballodiral mumen e armée de l'air ɓe leydi Sénégal ɓe mbawi tigui yitude e fabade bateau jollunoɗo temedde capanɗe joyo e jeenayo ɗande yankoɓe tawi ko ɗande suuɗere woni yinnoɓe wadde clandestin ɗum noon ko altine hanki nogas e ɗiɗi lewru septembre 2025 kamɓe ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗede noon ɓe jiita tigui koye nder lugge maaje kay ɓe jiita koye ko tawi kadi laaɗa mabɓe ummori koye nder leydi gotiri tawi wona leydi Sénégal ko leydi hoddidi leydi Sénégal woni ko wiyete pays voisin kamɓe kala noon ɓe gaddama ha to base naval amiral Vava Gassama ɓe mbawi tigui wattede e juuɗe service aji tawi halfinaɓe ko fati oɗon fannu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen tana musto waɗi altini hanki sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe to nokku biteɗo Djilika de jokko biteɗo Djilikara wuuro tawatengo e nder commune mo Dieng e nder département mo Kaolack ko jamguel ƴiwonde kay woni ko wiyete foudre kañuma yooɓi pittali sagataɓe ɗiɗo babiraɓe ɗiɗo hen goto ene wiyeteno Kuntey ne yaranno duuɓi 45 goɗɗo o wiyeteno ko M6 yaranno ko duuɓi 35 ɓe ɗuhi noon kamɓe ɗiɗo kala noon koye saaha ƴiwonde eɓe ɗuhi tigui less lekki mawkino fewi kay eɓe jooɗi ɗon ko ɗon tigui jamguel ƴiwonde guel saami e dow mabɓe ɓe jaadani e wonkiji koninkoɓe faabo noon e gendarmerie kala ɓe mbawi arde ha yettade nokku o wadde constat mumen ene teska noon e nder falde Kaolack kay kala saaha ndungu kay jankon ƴiwonde kewi yoɓade pittali ko ɗum saabi noon yimɓe diwan o kay ceerani e namdade kala saaha nde laamu ngu waɗan tawe tigui ko wiyete para tornede uji woni ɗi machine aji tawi ko jabbotoɗi walla kaloji jaam kono ƴiwonde ɗum woni e kala saaha ɓe namdo ɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal tawetnoɗo to New York dowlaji tendude Amérique tawi ko yaade tawtoriyede sommet batto duuɓi batto lawol capanɗe jeetati woni 81e assemblée générale fedde gotago windere nde loni nden o noddama noon yeeso tigui micro oɗo ɗon yetta ɗon tigui kala président heewi noddede kay daro wadde discours mum nden inde makko noddama noon ari tigui hawo yetti nokku o tawa darto ɗo ko ɗon tigui o tawani ɗon discours makko kanko noon protocole makko noon ne fonno tigui addude discours o fawa ɗon so ari o tawa ɗon discours o nden o yetti noon tawani ɗon discours bindaɗo o yonki yiide o ɗum noon o jasni seeɗa kay ɗum ɗon tampinimo seeɗa o heewi lemali kay ko adi kay protocole ene faama kay wonde discours arani ko ɗon tigui ɓe gaddanimo discours makko nden o heeɓi discours o noon kanko Bassirou Diomaye Faye noon nden tigui o heeɓi discours o wawi tigui wadde toon tawi ko discours pattama limiji no fewi ha tengti noon ko fati e gonka Gaza o holliri oɗo saaha joni leydi Israël ko woni wadde nder Palestine ha tengti to Gaza o holli ɗum ko génocide o holliri ko massacre kadi ko nettoyage ethnique wol Israël woni wadde toon to Palestine o holliri kadi wonde ɗum waɗata ko yeeso aduna o kala leyɗele mawɗe kay nana muudi mum kono ndeeji ene jiiya gueɗe kamtorinde badde ni ɗum noon holliri wasde haalde ɗum way kono wonde complice mum ni o holliri noon wonde leydi Sénégal ha joni kay koto wonno ɗo heddi kay so wadde reconnaître état Palestine gonɗinde leydi Palestine ne woodi en namdade kadi wonde yo de état waɗ won l'état Palestine ande l'état Israël ande tawi kadi keeri lemom ene ande so ɗum ala jaam dañetake nder nde ɗon falde ko konngudi Bassirou Diomaye Faye e nder discours makko ha joni ko leydi Sénégal keɗo en uddirten kabaruji men e nder leydi Sénégal ko nde ɗo sunare wonande kay ɓen tawi ko dilloɓe fuggu koyngel leydi Sénégal ha tinti noon ɓen wiyeteɓe les lions du teranga e jaltugol aduna kay tawi ko bamum international goto biyeteɗo jaltugol aduna bamum biteɗo Diawo Keita Balde
Balde Keita Balde noon baba makko ene wiyetno Mamadou Balde ko kañum yalti aduna talata hande o tawi kadi ko mayde peral sabu ko caggal kayde heeɓi musalla seeɗa woni ko wiite malaise ko ɗon tigui o wasi hen fittandu makko e nder wuuro mabɓe kay tawateɗo nder falde weeli gara to yano kay vacance uji makko ɗum noon en tawe tigui wuuro ngo noon ene tawe nder commune mo Kandia e nder département mo weeli gara eɗen mbiya tan nde Allah yurmo tawmo yaafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amin. sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali noon e gardogol général Assimi Goïta hoore transition leydi ndi ɓe mawnini manditare wattore duuɓi 65 ko leydi ndi heeɓi jeytari mum ko leydi ndi heeɓi jeytari mum e nder golle ɗe noon e nder golle mawningol manditare nde noon colonel Assimi Goïta o suɓima hen fonctionnaire uji 7 tawi kadi ko ɓurɓe mantinade kay moƴƴinde golle mumen ɗum noon tawi kadi ko fonctionnaire uji ko wonɓe yaade kay ko wiyete altrette saabu kay moƴƴinde golle mabɓe o waɗiɓe décoré ɓen jeeɗi noon e nder hen tawi hen biteɗo docteur Fatma Tera on ko président de cour suprême o waɗama décoré au prestigieux rang des officiers des grands officiers de l'ordre national du Mali jeegomo heddiɓe noon mone mabɓe kala nomama kay officier de l'ordre national ɓen goni hono biteɗo monsieur Bassira Sissoko on ko conseiller à la cour suprême goɗɗo on e wiye Mangol Traoré on ko magistrat et rédacteur du projet du nouveau code de procédure pénale tataɓo on e wiye Madou Hassé Traoré on ko directeur général de contentieux de l'état nayaɓo on ene wiye Issa Traoré kañum woni président de section judiciaire par intérim de la cour suprême so tawi ko batto on joyoɓo ko inspecteur général des douanes omo wiye Amadou Konaté kanko woni directeur général des douanes so tawi ko batto on jeegoɓi o ko wiyete ko Mamma Djeebo on ko secrétaire général to ministère des transports et des infrastructures ko ɓeɗo jeeɗiɗo woni kay waɗaɓe décoré tawi ko moƴƴinde golle men e nder ñalawma hanki o tawi ko ñalawma mawninde manditare leydi Mali ɗiɗo noon ɗiɗo décoration noon ko teskede kay ɓen moƴƴinde golle men e hollirde kadi wadde kay décoré andinde yimɓeɓe kay wonde laamu ngu hoorejo leydi ndi e gouvernement mum kala ene watti hakkille mum no fewi e ɓen gollotoɓe beele kadi sembinde gollotoɓe heddiɓe ha mbawa waɗede décoré kañumen hitande fande ha joni habaruji men ɗemgal pulaar ha joni ñande nogas ñande jamma nogas goho ina wiyata ñande jamma nogas goho ne wiyata nogas e ɗiɗi lewru septembre 2025 brigade mobile d' intervention woni BMI teɓima temedde jeegom carton tawi ko carton ngaji baɗɗi tebbuji taw ko tew guertoɗe gun tew noon ko a varié woni tigui ko coytugu ngo appumuma gasi ɓe tawi tew ngu noon ko nder camion goto camion noɓe teeɓi ɗum ko sarato nokku biteɗo fleuve de Niger koye saaha kay douane o wonno kay e koye saaha kay douane leydi ndi wona heblanade kay ko fate mawninde manditare mumen manditare wattode duuɓi 65 ko douane leydi Sénégal tafano kay ɗum ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre ɓe ɗamini mawnide ɗen manditare ko nden tigui ɓe mbaɗi nde ɗo teɓande douane noon holliri kay wonde darde mum kay ko ɓeydude ƴellidde faggudu leydi ndi e ɓeydude kadi rende ndenka kay ko ɓeydude ndenka ekkisala wonande ɓesgu leydi ndi guila e marchandise uji gaddeteɗi ñameteɗi tawi ko ɗi mbatta tigui lor e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keɗɗen ha joni hoorejo leydi Mali hono général Assimi Goïta kañum kadi woni hoorere totala bitegal AES woni alliance des états du Sahel o siifi kayit noon altine hanki nogas ɗiɗi lewru septembre 2025 hollirde kay wonde leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso woni tigui fedde AES woni alliance des états du Sahel ɓe jalti ha laaɓi ceerra e ngal ɗo catala bitegal CPI woni cour pénal international o ñiŋi noon catal ngal no fewi kay wonde o wi CPI tigui
tigi cour pénal international CPI o holliri tigi wonde ko néocolonialisme ko impérialisme kadi ko sélective woni tigi suɓor tan ɓe weɗa nangude kadi o holliri CPI ɓuuri toppitata walla ɓuuri wattude hakkille mum ko mennoɓe ardade walla wonɓe président ji ko fati e nder dongre Afrique heddiɓe kala bonandeji jamma e ñalawma ene waɗe crime aji de guerre ne waɗe crime contre l'humanité ne waɗe e nder windere kono CPI hewani toppitade ɗum hakkille mum heedi tan koye ardiɓe leyɗe Afrique ɗum noon o holliri kay jaltu o holliri wonde kanko e fedde nde o ardi woni alliance des états sahel woni Burkina Faso Niger kamɓe kala ɓe jalti ha laaɓi kay e ngal loccital bitegal CPI jaltugol alliance des états du Sahel noon e nder CPI ma ɗum won tigui gagnande mawde no feewi saabu kay ɗum noon ma ɗum won gagnande musde no feewi habaruji men ɗemngal pulaar senno mima toon to leydi Mali paaden ko to leydi Kenya noon koko hulɓini Allah ɓuuri hulɓinade ɗum woni ko waɗi toon ɗum noon koto nokku biteɗo Kiyambu e nder eɗen holo Allah ko debbo goto tawi ko debbo desaɗo yumana sukaɓe tato kañum tigui o woppi sukaɓe makko e galle tawi joom galle makko ko dawnoɗo ƴeewori kay ko wurdiɓe ko ɗon tigui o wakkodiri rendez-vous e maygal makko ɓe potiti tigui e nder hôtel goto toon to hôtel o noon tawi kanko debbo hôtel ko toon tigui debbo o wasi fittandu muɗum omo wiyetno Paulina joom galle makko noon waɗata ko taxi moto wiyete ko John Kamu yen noon joom kammu arte galle he tawi sukaɓeɓe kayne jooɗi on namdi sukaɓe tata ɓen jooɗi sukaɓe tokosɓe on namdi to nene mumen woni ɓen kolliri nene kay yalti ko ɓooyi o daariɓe noon on andi tigui koɓe heyduɓe ko ɗon tigui o felliti kay nadde cuisine kanko babiraɗo defande cukalon konko ñaami o jooɗi noon ha pecce jamma o yani cuddiɗo e kala saaha o fooɗa téléphone makko nodda téléphone debbo o yahata ndiyana fini subaka ko ɗon tigui o fayre heeɓima kadi o felliti kay yaade to police waɗede déclaration majjugol debbo o ko ɗon tigui nden police mo yetti police hollerimo kay wonde heeɓi kabare subaka he wonde debbo goto ne wasi fittade mum e nder hôtel goski ki nawama to morgo police ji ɗi jaade makko noon to morgo ɓe tawi e jaati o tawi e jaati ko cuddiɗo makko woni ɗon e oɗo saaha joni kanko biyeteɗo Jean Kamou noon joom galle o omona tawe tigui e sunnare mawde no feewi omo tawe kadi e mette mawde no feewi wondude e gacce mawɗe no feewi ha joni habaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique holto paden jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghalii Abuu Bah calmini dendagal hettiyankoɓe a yawtiɓe kabaruji men wuro tentude e dongre Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali to ndey ene wayno ñalawma altinare nogas e ɗiɗi lewru surtout ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe mbawi wayde hono mawninde e duuɓi capanɗe jeegom e joyyi ɓiijo koɓe keeɓi jeytare leydi mabɓe asini koyta gaddude hono leydi ndi e ɗum wayno yetti darde mantinde holiyankoɓe leydi mabɓe kono seɓitiɓe de mbawi kamɓene e taw ko jeyade e JINIM mbawi kono yattinde taw ko vidéo ji hollitde teggogol taw holiyankoɓe ɓeɓe jagguiɓe taw ko otage toon to Burkina Faso ene wayno Burkina Faso wonande leydi Mali leydi Niger kamɓe de ɓe mbawi kadi rendude e koye mabɓe ɓe mbi ɓe ɓoorima e CPI bayinago ko noon waɗa ko gueɗa altinare nogas ɗi lewru surtout ujunaje nogas e joyyi wonande ɓen taw ko laamorɗe leyɗele tatɗe Bamako ñaami Ouagadougou leyɗele tati ɗe ene wayno de ko renduɓe faambayi moɓodiral ngam wiideɓe koɓe état taw ko Sahel ɓe mbawi kode ko ɓorade e statut taw ko Rome hani e tawde cour pénal international taw kadi koɓe mbi wonde kadi ko saabi koɓe jalta wonde kay no CPI ñawirta ni ñawirta kay ko banggue taw kadi ko goto ene wayno de hayso tawi ni tawde ko ñawoje ɗe ñawata ɗe kamɓe kam to banggue mabɓe ene wayno de CPI jogi yitere wotere ɗum noon kamɓe ɓe cohli ko guete ɗiɗi ñawoje yo won taw kadi ko joguiɗo hono guete ɗiɗi ɗum noon kamɓe ɓe ɓoɗima CPI ha laaɓi toon to Soudan banggue worgo toon to Ajouba kanko procès Morick Machar kanko ni cukko gadde leydi ɗi on golle mum kay won bertinno taw kadi ko wonde jeeɗiɗo woɓɓe taw kadi ko jeeya koye landa SPLM-IO ɓe mbiɗe wonde kadi projet men udditama hen altinare nogas lewru sud ujunaje ɗe nogas e joyyi caɓe kayde ɓe tuuma wonde kay ɓe jinno kay ko yande kay wadde janguji e honi koɓe banggue taw kadi ko worko taw ko leydi hono Soudan taw kadi ko e nder ko nil e nder banggue rewo ha janggo funnaki leydi ndi ɗum
ɗum noon e oɗo saha ko ɓen nangat taw nangi ɗum ko laamu ɗum noon taw ko transition ngu toon to RDC Congo ene wayno yontere mayde de délégation taw kadi ko gouvernement mo leydi taw ko Congo kañum e AF ɗum noon M23 kamɓe ɗeɓe hinoto toon laamorko toon to kata ngam kay ƴewude no jaam artiri hakkunde maɓɓe kono noon ene wayno kayitara ene mbawen wiide wonde kayitara ala ko kewi toon saabu ɗum koɓe nandirɗon ko tan guila jeetati lewru août ujunnaje e nogas joyyi wiide kay ɓaɓe dartin jeyde hakkude maɓɓe hani ɓe gursodira ni ɓen tawde ko prisonnier hakkude maɓɓe ko noon de haydara ala ko laati hen Égypte hoorejo maɓɓe wi wonde hono yaafima woɗo militant taw kadi ko lundiɗo taw kadi ko leydi li woni Égypte taw ko Égypte hen banggue grande portage hen banggue kanko biyeteɗo Ala Abdel Fattah kadi jakkorɗe maɓɓe leydi won Égypte Moustapha modde buli way hono bajinde ñande altinare nogas lewru surtout ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wiide kay leydi maɓɓe ndi ma waw en yiiɗi wadde taw kadi ko conférence ko fatti kadi e mahatagol e Gaza so tawi kay jeyɗe ɗi mbawi hono dartade hani taw kadi ko leydi ndi Palestine wawi kadi artude kadi no wano ni e oɗo saade nan mbaw kadi cuwaɗe kono pellitel mogal e wawde waddude conférence mawɗo e yiilarade e coppéraji gam masade leydi taw ko Palestine Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo tumbuɗen dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno ko dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji goto commerçant dow ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha toon to galle ceerno Amady Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Kaydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Nour Alhaji Mamadou Moussa Ali to Dara Haleyɓe ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Asegna Yombel Dakar ha to galle ceerno Madani Tall to Dakar ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓeeri koto leydi Iran puɗɗotoɗen tuggi kay ko 2025 dari faade oɗo saaha joni e hollirama tigui wonde nder leydi Iran tawi ko yimɓe justice ɓe ñawno ñawore wargo ene wayno mbaɗama fodde kene ɓuura ujunere neɗɗo waɗama exécuté woni tigui pittali men ittama hono no holliri ngal ɗo ONG biteɗo ONG Iran ɗum ene wayto ɓe kolliri noon e nder yontere mayde nde tan ko jeegomo neɗɗo woni tigui ɓe leɗɗe daari men taaƴa walla woni tigui waraɓe e ñawore wargo tawi kadi kamɓe foof noon soɓe ñawama ko ɓoggol haɓete dade mabɓe ɓe liggue ɓe ɓuuɓa koto dowlaci tentuɗi Amérique paaɗen ko kikiɗe hande o ñalawma kiiɗe hande oɗo saaha mo gonɗen tawa ko nogas tati lewru septembre Donald Trump hoorejo dowlaji tedduɗe Amérique ene tijja e dow tribune des Nations Unies wadde discours makko tawi kadi ko discours mo hakkillaji foof ketti e oɗo saaha joni tawi ko ɓuuri yaajde kay e oɗo sommet batto capanɗe jeetaɓi walla assemblée générale fedde gotago windere ndeloni ko ɓuuri yaajede hen kay ko fadde leyɗele wadde reconnaître ko fate état mo Palestine ko Donald Trump sali ha sori e ladde e discours o noon ko discours tijjaɗo no fewi kanko Donald Trump kadi ne teska kay Donald Trump kay ne teska o wona jiɗɗo ndeɗo fedde witende loni kanko kay gila e laamu makko ɓennugo faade oɗo saaha joni o wona ko kay pelle ɓurɗe salade kay ko yimɓe ɓurɓe salade loni o jeeya ɗum noon discours makko hande o kadi ne ɗamina tigui mawo haal mawo ñing hen ndeɗona fedde tawi ko fedde gotago windere witende loni koto Palestine paɗen to Gaza talata hande nogas lewru septembre soldat goto tawi ko Israël najo warama e nder bande de Gaza ko tir tawi kadi ko kira petelaji ɗi hinde RPG ko kañum tigui yooɓi fittadu makko nden fiyande noon ɓe toɓuno ko char de combat ko ɗon oɗon dadiɗo Israël najo wonno ko martaba officier noon ko martaba officier omo wiyeteno Sahara Netanel Bogazi omo yarano duuɓi nogas jeeɗiɗi ko kanko noon woni premier dadiɗo kay tuggi kay ndeɗo yontere ko leydi Israël ummini kay ko fate oɗo offensive nder Gaza ko kanko woni soldat gaɗano kay wasde fittade mum tawi ko Israël najo so tawi noon koko guerre fuɗɗi guila nogas e tati guila kay so tawi noon koko guerre fuɗɗi guila octobre 2023 faade oɗo saaha joni ko kanko waɗi temedde jeenayyi e sappo e goho soldat Israël naɓe basɗo fittade mum e nder guerre o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e so tawi ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodji ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on